Mi salmini won chalmina l'islam mi salmini won e pulagu mi salmini won e ngendi leydi men Mauritani odo nyalama hande ko nyalama mawdo e der fulbe odo nyalama hande ko nyalama kaltatedo e der pulagu taw rewi koy ayaw Singiti TV bandirabe ndokke Singiti TV kale hande eden bismi kodo teddudo kandudo e warenede mo ganduda won ko ligni leñol fulbe to gandal mako to yarlitare mako on woni jeng julde bismillama sedi jeng ko adi fof ma en jubbu sede e ngurdam mako o yi aduna ko hitande ujunare e temedde jenayi e chapande nayi e jeetati toto wuro men balle e walalde toto walalde ko pullo kono omo notiro e kinde men fulbe ceddago odo gorko o wadi jangde mako lesle ko wuro men Ogge cagal do jangi ton o wadi do yene lycée mako do lycée national do yene hawa dañi brevet cagal mudum o wadi école normale supérieure ko ndeno o dañi bac wadde ko gando kalten do yene o jangini dudal les woni école laaji tokosidi o jangini kadi lycée do yene e der leydi ndi o ruti o hebla to wonde inspecteur gardido janginobe do yene e der leydi Mauritanie o yehi o jefti retraite makko hande o jeya kadi koy habontobe nyaaw bongu biyetengo sida koy artibi dum o jeya o jodi ko toyna to rosso o do gorko en bawa haldude do rewi sabu sen bi eden kallum tan ene kasa mba sen wadde emission kono do tan kadeten won ko tidi ko wadani en woni holdum neddo ene wona gando o jotto e gandal makko tawa gandal gal o naftaraki dum kono ala nde o jogi gandal makko o jogi mijo wadde wittoji mberoma agita hanki men o ƴeewa ko taanirabe men banno hanki mbere sukaabe arobe jangobe ma dañ ko naftori ko hen non o winde deftere gorko godo baddo ko tiide e der cubalagu woni hamme biro modi komen dum non ko dum ne yewtude hande hade men nade e yewtere nde sukaɓe jalluɗi jam wonko keewi waɗande en kamɓe keewi udditande en baade mbiɗen ko cubalagu mbiɗen ko hamme biro modi kome sukaɓe jalluɗi jam bisimilla moon kollon ko gadduɗon ko bisimilla tabarakallah jooɗoɗe mawɗum jibeeri tabarakallah ari baɗanta oɗo dunguro woni mawɗum dunguro ngari e wallahi tawɗon ko mbeɗa arti a woydi ni ko jam tan noddirnomi on woni ko jam woni ko jam noddirno moon an kam dunguro eɗen paamodiri jinnomi haalande moon ko faare bureau moodi kome hankkadi bureau moodi kome mawni hankkadi o ala ɗo laamu ko enen bannomo mawɗo jaaltaɓe heeɓi nokku hankkadi caggal o mawni eɗen guittamo so tawi en mbari mbarodi o heɓata hankkadi laaci ƴeewon mo dokkuɗen laaci en nandiri wadde kay goore moon fo yo faa galle hebloyo kawre en wenu ɗum ala caɗele salaawre kawre en wenu inchallah goore mon fo ƴeew kaɓirde mum on nani hamme
ngañ gu joli ngañana gu joli suwal be ndawi few jandem arbal lomi do suwal be mbadi do fer de ngon mi gangal der su do mi nan yebe kala e mbimi mawni mi natti wawde be ndawi wendu nana kasgane wiye mawnu Allah di andi ko woni do mi ndawi do mi jiras wana ngotiri kono ko an woni jiwondi yadna ma kala sal ngara adnam kala sal adnam kala sal Muhammad Musa Bayer Umar Piran Jamsi Jamaja bo ci fawe ci mun le so jawiri walti Jamama ni yo ammo bayal sama jingudi sama ma mi josi wure wasi wayri tungile le jeri tungani wa sama mi ma yo sa joli tan endir bangi ma rewo sa faye mabbe babe mbi hara jol baade abba man tuba biya be ko an tey anani so di faye ma tan biya di sanduraji banduraji illa bima kabaduna cukudi chal gagne de semti baba jey kilaji je hacce mumin sabu alla ngara sa annabi kota tok tokanta togi di de yara nanara tajara helara acce ko mamay ko may dilara bubi rebum umum dusma ha yeso bumre de nyaaj assalamu ale talibe danna jom nana winda ngo horo go nyirdo na rewe na rewe ndu ngonani yiba jiru don na ngani daray wuro kolya daray abay dalla falo muktar ceno ci jani mamadou musa ceno ci jaya mat assalamu ale talibe ni onol kam wana biram modi ko mi humiel abo mi hadi ma haldu dum wala ana jabani ko kalan ma ko ala ko woni hore he liggo Oto jol e wedu he dada bamani tuu min tey an mara non ha hangande mara kanko yeda sukabe jalludi jam on jarama ndokkebe kelle bandirabe mbede siki e darul hamme biro mode komi eden keptini hono goldo darul sen bi hamme biro mode komi mbiden ko cubulagu en bawa wiide cubulagu tawa en ciptorani gellay alifal yo alla yurmo yafom gellay wirni ma hande kono gellay dacci ronobe sabu so wonana be do be dacci hande cubulago yewe wala futa yewe musido men hamade ese jon ndoke mo kelle koy hobbe hande o jeya musido men hamoy bayal job koy hobbe men jeya kanyum ne ko gittude yewende e cubulago eden puddo namde men jengnyaay julde namdal men gadanal ko hol xamme biro modi komé mo jiden yewtu kanko hande o hol kanko bandiraabe bibbe fulbe mi salmini o onon pelle daribe wurtindi pulaw wurtindi finatawa pulaw mi salmini o onon o public hajuju men hamuju men ngari kajmen ni wallude yo pular daro wallude yo fina tawa pular daw mi salmini on kala mi ko hala hamme biro modi ko mi hala hamme biro modi ko mi non wona dartul ko darul dartul ko mayo heew lelingo e baldi mum yaltata darul ko mayo ina wawi heewa ha yalta ina wawi yora ha wada cangi fawi ko hunu ko e nofru ina faya ina foje e hasab jogi do kongolo holi ha mebiro modi ko me ha mebiro modi ko me je yako walalde non wana wuro tan woto walalde ko diwa no woruno jodorde walalde wonino do wiete dugi lumbe bangere o ka bangi ummitima don woni me di kadi wonde do wiete wocci e jorandi de wuro go tacci hebi gada mayo wuro go wiete ko yari doga kono go yehino ha hayre law
legal nan don ne wiye legal wuro jeeri bubu talata woni jodo de walalde dum non walalde ko diwanu woruno mi halani diwanu ho kalbe tan ko do walalde jodino ewa e kol hobbe walalde kol jeybe walalde walalde ko hakkunde ceddaagu e cubalaagu sabe mbiyata walalde ko baga lamba jara jasa salube sambiran wuro biro mbanyus jam jam sargan makka weyni subalbe kanyum mbiyata ko baga lamba jara jasa salube sambiran ngorka ali pati salube onon ko dum kanyum woni walalde ko salube tan woni walalde sabu ko salube woni jalang walalde ko tufnde walalde ko don wurete ko don mayete ko don dañete ko don ronkete e salubi e jibinte walla wase filade so tawi suka debbo walal na benani su wirtima tufne ne so tawi o yombinaki o harmini bi ko don jomaye amen hodi jomaye walalde ko don hodi oga bangi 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 funnangi makko seda don chaski nagge dari chaski nagge ye non ko don nagge ge ko nagge hamedo wareno hucciti koy falo jemaayo jemaayo ko saranki dum woni gada maayo sarankobe e chambi e komenaabe kanyen kufi tufnende tufnende ko don jomaayo woni ko kambe keede mudum jonnon holi hamme holi hamme mi halande on ko holdo hamme nokki jaygol ni fuddi yaynaade e hol nokkube hamme jaygol kanyme ni jayni hamme wiete ko hamme biro modi demba luggi hamme biro modi demba luggi modi demba luggi e edo modi demba luggi jidi yumma e baba tanirabe edo modi nan do hen habi kewi o ko tanum edo modi demba luggi ko biddo majunodo no bibbe hewbe e majirtani e hocci dum hocci taw biddo hocci dum ko barugil taw ko barugil ene wadi e daraj kewdi tubukobe pamela e kamela en e remis e romulus en e mogili en en fo ko hoccenobe hocci dum ko debbo e gorko ngab ina gonde bikko dum men debbo gabu o ni muyniti dum e bibbe mudum ha demba luggi mawni wonti gabu ina yaltida gabi ina wi'a awlika yanika yanika ya hono no tubal bi ngadirini ha Allah wadi farba walalde nani hala makko e rabbi kinade neldi ton sagataabe mbadi bo njaggi bo pitol ngartiri mo walalde omo hije no gabuni omo yara kopi o habba don o baccia don o huma hawni haa haniddi yankagal makko timmi haniddi yagal neddi yankagal makko timmi o watti darade o watti jalde o watti halde o hokka debbo debbo o jibini modi demba modi demba jibini edo modi jibini biro modi joni non hol jettube makko hen men nokku jaygol de puddi yaynadi ngodidi halde do hala hala Musa Ahmadu sama demani edo modi demba luddi Musa Ahmadu sama demani yehi abbi makonu Saiku Umar do abbi konu Saiku do are wuro nokku ni wiye mayil nokku ni wiye mayil tawilana ina tobi mayo ngo woni hen dako nodi so koygal ma sami tan noro jakkat o tawi don cerdo e almubi mum do o woni ton ko barode kutoro weli so tawi be tacciani be barode nyamadbe so be jani ndiyam barode mayo nyamad laada heti ko gadda mayo kanko Musa Amadou o yetti volontaire wi cerdo mbodo bi tacca mi lumbo mi tacca mi yaha gadda mayo mi adda lana aha non ana foti windu lettre barakeji tacci somi yiyaka janggo nelda batakeji tati so tawi mi mayi neldata ko batakeji tati o heɓatake wurtu walalde andina walaldaɓe mairino ha ɗo e mayel o heɓatake neldete ko nguyi ko toon yumma ko jeeya
oy barake neldire ko say kumar anda wa abino modum ari hado en o noke bakere o jangi hen ko jangano o jojine do fongo may o wi cerno nde bakere so tawi ari albubi ma on be mandu mami lumbu mi ha gada ma mi addan wallan o yare ndiyam e pioji yeso makko pioji tagal makko nano jamu indi nusimu ha gada ma o jetti laana o tuugi o awje idi ndusi ma ho artiga o jetti teral mudo tacindu ben e rabbi kinadi e tanko musa musa amado kanko ko tanu mo do sabu o jibini ko o jibini penda kumba e der walandi min e saha amen e saha modon kanyum hal dar hal woni kuri hakkude walal nabe e jommayo o halano e jommayo ko walanabe bi artere walanabe ko jommayo hali o bo safra jineji jine o jag bibi jineji ngadde makko bibi makko wado men consultation mo safra dum en o elta barode mayo o elta ladoji o elta barode taktake ha meedi saha goto do gangel do nokku do tayi ko jagano do o mo yidi yaade tekan o fi do ni ndiyam neno fi may ndiyam de purifier ndiyam sawndi mu be sawndir e be lumbo o werli dade makko wi babarudo oto bangi ngande bodo mi ara bodo arde say ko do dacci de min tan ndokke mo kelle do ene weli fobude o ko tani ko o jibini dem sarel jibini dem sarel jibini bamma o ari hawo darli ko egal o wi maro ni tuk ruto fala kara ruti on woni penda kumba o mayri ko dubi chapande jenay e der chapande jenay makko tacci mawi jahuli gartul o fahan so dum beni mbodi di halde do ene goddo nokkudo e hamme jaygolde fudi yaynade ene nana mamudu woni ene wuri nana bogge mamudu woni jagaba do fulu muta do wadi der mayo balde jeedidi ha woppita ari ne arde gandal dum ne kadi wona mamudu woni tan goto dañi hono hono dum dañaba do sar suki do hono mayram jaj hayi gila sar suki ha jaggu ya pale borli wona noro jakani yolaki abu sar o mo gondo mi jodi dum foddo yumum hayi gila jayga ha hunu ko hayr fenda sar to ngawle lebi tati ina wona der ndiyam ha maji ha damtinda kawum ne wiye Pate Jalil yehi walo yaade debbo mudum munu mayo yiti mo ton arti halani bi pelle no wut ewa dum non somi gasdani zaman mo kokkadum ko o woni hamme biro modi ko be ina hawata pullagu ha farani hawde pullagu wondi wiyede hamme biro modi ko be waldi mo barodi gila walande ha dar e ko ganduden e tani ko e tadira makko do e tadira makko les bandiraabe mbade kelle kadi godde en gandi hol hamme biro modi kobe ko gorko pullo kono ko noddo tori hinde wiitede cubalagu wadde pulagu e kubal won ko jogiden ko gandanda horema ene tidi so bi pullo hersi halde pular o anda hore makko kono taniraabe beedo so eden ciftorabe en kessara halde pular do kalden balle e walalde hammo job ande hamad ay sidion mbede yidi nangana min hayi be ganda tigi ko balle e walalde nanga tuki ammi nana yo lo sayge am edo mode labi mute gunna guna modi gorko balle walalde bari balle walalde sallube sambiran gorka ali pari jakel bajo annuma duade hirio yo komi adama jawa jata numa mebiro modi komi balle walalde sallube sambiran gorka ali pari balmi galle musa yero ruwan jema yo kali do amma yeri mayo abdullah ibra samir musa amadu balle walalde do ammo bayal sama jengudi yeri mayo donna woni nalal gari bami hamme wa alalti nawi dum sen li senegal poste pouram yeru sinami nay dar do ni mi don ko ali amedine
samba ali mo oti cubu kenan ali muhammad on woni gella ali ali janna ali janna ali janna weltina nore ya no be ngara diandi peng pengan peng bayla jire fengi fengtara ko malabi tabe juhe ya mu'min hakke ya mu'min mu'min tere ya allah hiriya ya siyama samba madar siri bokar wa bahmari musa bubu ngari suke bologa ute ka chule gada mayo no ngari wachi bawe chamule hiriyo gorgo samane dare ma jufayle jufayle jarene hiriyo kaja kalu faal ammo bayal samane ngudi no penasi sawada ma edo mode la bi mode kunna hiriyo bita man abdul usali amadu mode e bolol mode nyanda ummi balle ba alalde salube sambiran gorka ali par jakel bajan andonde wadi nyiwa subal be hewbe nan do na gandi ko ni wadin be ganda annonde wadi nyiwa so annonde wadi nyiwa hay subal be jogata so annonde wadi nyiwa kala lingu gongu yeso makko so fawi maymu ko mayata annonde de wadi nyiwa ngari ndi ari ronki bennudo wi hamme nyiwa de falimami o yimi ko mitti mi ko ngari ngari annabi jasa mbu sura juf ha hande do gonden do sa hali chefol ngol tan maja wi taybu tay annonde no woji so maja wi tay tan annonde yolo gayda ya way nguyo samba galo gire goral hewa koydi mali ayno to wadi baje yara nyalaadi nguyo hebi level saudi ma jabel alkair woni dukkudi ene duna baje daani may njollowi tidani amu mi palleba alalta ba salbe sampirana angor ka ali faate hiriyo comme musa abdullahi samuel musa amar sawati bawe chamule gawri jawo sago samuel musa amar sawade mani jangbe wati bawe chamule hiriyo abdullahi ibn samuel musa amadu farbasi la yamme ngar balle ba alal de salube sampiran balle wa alal de salube sampiran ngor ka ali faate jakel badu ndumatu ah kali sar wati bawe chamule nyang umar mam ngar tawa yaki ba degle jeri ciwani walo ngoce namadi deimani ka asum amarali anjumi ja demam tan diga runto ali jolaato aram sari buri ko rumma gana yo marel tegeri mamadu dadde musa ruru ma amara tibeti sar khalidu faare torbi bi laado ndomma ni na jore subal bi mi lojo labnan bi samadu fo dobri chawkaaji oro oro hamo job on jaarama hamaday se jon on jaarama no kemi wirni cubulagal ne heewi dole so tawi memama tan wondo waddata e joomum ene weli amin gandi kadi joomum tayata hay min gondo gawo mbede yida darade e dingrangal kono non en baddar hen bandirabe hamade ese jon hammo job alla jaaramo on jaarama mi wino so gellay wirnima so don godi pekan yewataake te on kolliri dum labi tigi jinnado jeng namdal men didabal ko hamme birom modi komi holno o wurduno e subalbe hamme ko gajanodo e subalbe hamme ko gajanodo e jinneji hamme ko gajanodo e seydeneji ko dum andani hamme yaade dar ko dum muhammad andani hamme riwede walalde o fonno ko mayde o mayani o yihi o dayi o faydar o yaade barodni e njimmi halde tan ko so hamme woni no gagnanodo subalbe tagal de artine hamme wonti cub wonti e jidaado e der cubaloji fof hamme wonti darorgal e der cubaloji cubaloji fof jabdi hamme hamme nati e pulagu hamme ko pulagu jeydu to hamme hala fof ko pulagu jeydu dum non ko dum woni ko ninnomi halde hakkuni subalbe hamme e ko mi yide beydude hen bangi goddo kullude hamme mawnino kullude hamme hebino daraja wondo hamme tollino bandirabe meden e ngawlenabe odon gandi cubalagu fuddi ko ngawle jofoy ko jella gila ngawle ha jella do mbida hamme fo ma wi walande do mbida walande fo ma cubalagu wi eske ma wi tare sabu hamme kambe e be jogi darul mabbe e hamme darul mabbe e hamme ngol ina dirtina darul walande ngol
ko beedo jimi ko e min ko kalmi deftere ko ko darul walalde won ko on ganda darul mabbe kambe e walalde ngoni di halande on kambe darul mabbe e walalde ina gasa to dubi tawa hamme e Musa Bukari dendani jamanu penda sar e hamme kanyme nja ela e Musa Amadu sama demani kanyme tolo diri kanyme njadi konu saibu ewa joni non kambe mbi hamme do wali wala lido e gandal mungal nani Musa Bukari o nani gandal Musa Bukari o ummi ma walande o yade e gabi didi o mo fofno yo Musa Bukari ndedo ari ha tagal wuro kanko natani gabi di o waylu ben gonti rewbe sukabe rewbe yorbe senibe nato yi wuro worbe sarankobe sisibe laami mbadi kodu ngaji kala ko warata no e ko warata ke be mbadde kirsadi Musa Bukari baaji Hamidin Musa edo wibe hobbe monbe wana yimbe hobbe monbe ko tirte ko dene be nananimu be wodi ko be nanani be mbali don ha weeti no ngadirdo don digiral no wayata ni no wilirta ni no safirta ni weeti sukabe rewbe ina ndawta Musa Bukari ummi rewbe mabbe kambe sukabe e be nduse e gidi rewbe mabbe sukabe mbi baba wawa yadde amen i be do ko yonta amen ko min ndusar dum an kay wonan ma ko webde an e defde nokkumar njodla Musa Bukari taro yi ha wodo yi je be ton jeje dari kambe be ndusi sukabe rewbe ha goddo yi be baklitim sukabe ngarti ha do hamme wondo en baklima gonti gabi do be janata e ndiam do e be mbi Musa Bukari wari di kanji didi fof dum nono dopidi hamme ay darul ko nanna hen fu narata hen nibela da nanudi hen fu kada nanata hen so non ciftora gellay o yi ha daro mo halar o yi ciftori wonde hamme ni woni sugaden de yehino waño waño elo be jehi balle walalde do habe didi kona ko elo kona dogi nate koyli be peeti koyli di be tay ton cooji didi ndamandi cooji di amene yi cooje galle mum ndawum dana e mari reje e mayo e be kiwa balle salube sambira an o wi e cooliwel yo cooji amme darabo nden gabi di mayi hamme yenti o salmondire Musa Bukari be ngandondiri be ciori cehilagal hamme hoti fati walande joɗi toon kadi ha waɗi dumunna hamme ummiti walande ne ƴewru yo sehil mum o ari e gawle ndeno ara e gawle o tawɗon kadi Musa Bukari Musa waylinima Musa wi mo min de hamme gabunan ɗum duuɓi ɗiɗi ha maayi mboɗo waɗa ko jeje min e gandalam ngal eko jogiɓe hooram ko mi ronkanimo ƴew tawi aɗa wawi jeende daddoyengo hani hamme wi wallahi ɓe jeehi o waɗi kadi jeje gila tisubar ha takkusan ko jogue gandal ko fof o ronki yaltinde gabudo ɗum bini tata woni nder o yeeƴe hamme o wi hamme min demiro kadi joni noon tawi ko mbawɗa hen bisimilla hamme wi moni hokkam laati lan hamme naati jooɗi e nder mintaji nogas ɓe mbi kamɓe mbi e nder mintaji nogas hamme noddi gabumu suppiti ɓe mbari gabu penga Musa Bukari hamari Musa Hamidin Musa ndiku Musa njimu Musa fari Musa maimuna Musa Bukari yara yadim samba tendi guni weli mude poni weli lamade asalamu ale talibinima e kirsi ngabu be kutilu nden be kuti hamari jam ande ngabu men ngui ngu hawli wuyi ko hawle mako wuyi hawle mako ko hejere ala do kakere du galado ii Musa Bukari wi muhamme raddi ngabu kutiɗi o worno mboɗo ronki warde an e mintaji nogas a wari ngabu maayi min e mboɗo ronki ittude kakere ɗumi nerde gallam sen set gaari tawen toon tawtani fodde ndeni i jirile ey o jeng balle alalde haalaɗimi ɗum ko hamma Samba Sar
to ngawle wuro penda Musa Abubakari yero edim samba eten Allah yidi Musa Abubakari yero edim samba eten Hamadi Musa e Hamidin Musa e pen e duti hame hoti walal joni hawadi saha hame day wadi no sorboni wuro e wuro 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 go wali fo pekan fenga subalbe lawo nahra hame jagabe ha der jamma ha dopina yahlelo yo dano fenga don Allah dum dum Allah dum do wadde mabbe ina harto ina sappo ha jamma wes nero ari ha gede lamtor hiri e dum wosi dum nelani Musa Abubakari Musa ari na wonde talkuru do hamme werli Allah duro tan Musa werli talkuru ndu Allah do fusi woni o doppini mo labi tati ngande yo o ko mawbe de ni bonan alif lam mim zalikal kitaba la rab fi baba bi sama bi minam o tati mo be ni mali on mali sidri do mali sadoraro mali juberde ko ni tokol banaj ngoy nguyo bajonan lele ciwel na saundi daniel kenal woni soide alkairi dipina duna bajodani njol otidani baba wi so tawi jidda hu warde mbawron biya salali muhammadu wa ali muhammad biya sidi manki jani kodi ditabi nunke yaati alqila muhammadu wali adara yangadaadi kuma kumme dimidi makam sese di sikki sakadi ngumba siru agidi njuranti sakata barodi may anta toke noke kekiri duna mawdo fekiri may rondi be yirinde sodde mojje sutura ala wahad muhammad darul ko melda hoda hen ina faya ina poj e hamme umirima ton mima walal e belade hore mu in yidi yade dar e ti maroji mudum ari ha ngawle Musa Abubakari surimu moje makko wi mo barodi njogida mi wona ndima mu tiasam dacci mi hoda mi hokkuma ndima mu gondu o adduno mo ngari ngawle mbiyen di Musa Abubakari jeydum e wiide mabbe Musa addi totti bo ngari ngawle mo yari dar o wonde mudum dar haa o umiri dar o hoti walande den hoti walande o neltiri barodi ndi en ngawle bono den den di ari tawa kadi hambe bonni Musa Abubakari ko kadi wari ngari ngawle dum ko darul ngawle jafado hol ko wadi mi halde darul ngawle gol ha timmo e walandabe horo jawde ko e modon hamme Musa Abubakari so tawino andanomo hol ngawle gandal fu fudi ko ngawle gandal fu mbimi fudi ko ngawle Musa Abubakari dangi di ko Cheikh Souleymane Ball yalti ko pir sañ ko ko alim ko gando ku ci nden ingore mami halane don seeda deftere Musa Abubakari be itti deftere nde mi tottimi medde wonde sa Musa Amadou nde o jetti deftere nde o tottimi deftere nde woni hen ko ngaroje de ko guri gabi deftere nde ina wadi dereji nogasi go kanji fuk gandal balewal woni hen be minde o ari don de do ngawli do o ari hakkunde chasde de o tawi barodo dina leli don o anda ko barodo jofilana makko o jeengi o jaggi bagage makko o fay do o addi fayande makko addo e ledde e liddi o mo defa o defe do barodo ndi o mo defa o anda ko barodo ha joti barodo ndi bosdi fayande de rufi o yi jam dum kay ko jogi mo ko wadi wonki woni o ummi o jaggi gandal makko wadde barodo ndi dum woni ngari ngawli Musa Abubakari ni jogi asko mo jogi koygal fulaagu non gandal fulaagu fof do worno Musa kadi na huuda wadde hore mu dum jogi Musa Abubakari ni jogi gandal saran ko be denni gal gandal chama ba lollungu wala lollugo Musa ni jogi dum Musa Abubakari ni jogi gandal mi ko ker kanyu woni kuma sar ne tawri ha joni galle yero habidi do gawle do e on Musa Abubakari don e jogibe Musa Abubakari jogibe pelle Musa Abubakari jogibe Hamidin Musa so bi ina nara e der darul walal on ne ko metaron bismillah mabbe mari bille mabbe e der darul hamengul firti wadde hamme won ko wonno no feewi ko kan o ko woni der Musa Abubakari do Musa Abubakari so tawi on yidi metundiroyde e hamme ko kardi metundirta wonko hamme wonno tigi ci walagal da debi hamme tigi e to modi e labi modde gunna do gunna mo di ko ngari balle walalde ngari ba mi hamme walalde
salube sampiran ha sen li senegal posto puram yeru sinemi na endara samba nangari bami ba amme wa alalde hamme fawi may do ngari o wadi hen teke makko o fawi hen sakita ci makko o jole ndi do ngari o mo yaha o mo wone do ngari so jamma ari ona hay ngari ngari nawambo so nyalama ari o jenga o yilo ko nyami tukiya me nana yo olo hamme am edo mode labi mode gunam modi ngari balle walalde salube sampiran gorka ali pade jakel baju anuma duade assalamu ale talibaini jeng julde nyaay allah jarama a jarama ko en certane cheikh mal do mbawda wonde fof heblo nata dingral gal nde wonno eden kewi kala ne badden emission baado ni sen bismima ko domen bismu den na lanke wadde cheikh mal an e wontibe ma keblo de ginnado men jeng julde nyaay o hali hakkunde hamme edono Moussa Boukary Sarr woni pende sar wala e der o hali walalde o hali ngawle ko dido jidi bi may baba be bi ko dido jidi fof fune be buri wadde hakkunde ngawle e walalde asko ala don hade mabbe heblade mbede yidi bado non kam dade gelore alsan wuddu sar tanu mbar tene farba tene saydu tene kumba tene amadi tako bu bondi pende Moussafa ngari bo kesa maani kache tan chari yole kuma yoli yoli ye yake yake ye mayo do tan na chom na winda ngoy nya arba jaja kome don na chom na winda ngoy nya ari siri bokara wa abu hamad musa bayer umar piran jamsi jama jabo ci bawe ci mun le so jawiri walti jama weli yo ammo bayal sama jingudi do sama mami jo siure wasi wayri tungile le jeri tungani wanyo sama mi mayo Yeri mayo la jimburel je boki boki samani balbe gala amir pe kache tan chari ole kwa yoli yoli ve yaki yaki ya mayo yeri boki boki dogi jeri mole walo amadu mar bayd ngare ba ni mi tewel amadu abdul sali amadu makam pinta amadu abdul sali amadu makam de balme nyana balme galle ma ba ni mi kadi jaw yeri mayo sa chab ke da ma ke da jiri ba amadu umar bayd ngari njorol samba allah dingani daray wuro koliya daray bayd allah falo muktar ten ci jani mamadu musa ten ci reja amad assalamu ale talibaini am jewdi wuro kala kala ko do ayaw television de Singiti TV. Odo tele itemi furanko be gal. Wadde en tewi furanko be Cheikh Mal bismillah. Ko kalela marminal ma. Sayeti manam no bama. Akilane horende ranwa. Ha hande duna wayla. Kalela marminel ma sayeti manam no ba ogilone horende ranwa ni ha hande duna waylaki kolambe menbe balani non aldube men kosudi be hopitalo ji be peona Nyabe hajo ni chaprata Kolambe menbe balani non aldube men kosuri be Opitaloji be peonan Nyabe hajo ni chaprata
naibe jarama bibbe fulbe wonbe e dunde baba adama be ngi kollalma pulago fo kade settima kollalma kono en ciertani mamini ngartema ko boyani ko bandirabe somi wi singiti tv mbede yidde bibbe fulbe be fof ndaro pobba ha wodo tele tigi anda fulbe be ngitini mo gedal woni holdum wonko wadani en ender teleji leydi ndi idi kewi kono hono odo plateau ko enen puddi dum ender Singiti TV oruti orokien waktu mo webani mo en galano e teleji di fof ko e murtani kalami odon kucciti hen 22h 10h jamma do worbe liguyi ne ngarti rewbe liguyi ne ngarte ne ngone salonaji men ne kirti ha kare ne kuccite besgu fulbe ko don rokken on ene jari fobande won ko be badani en won ko be badani murtanabe koni kadi futu wonde e teleji di fof sabo de jogi gadal en leedi di en pour jogade gadal kadi e teleji di ni ma addu teleji di jango jam di kira wonbe teleji fulbe wonbe teleji goddi di kambe ne be matta wadde hono ni ene wayi wonde minen fof min dañe emission ngaji badi ni pulago wura e murtani sabu dum tan won darnde men hiriya ya bukalu fal yarima ya ne balbe bogge skal na do no me do na jam na winda ngi nyaamo tangila ngal san kalu fal o mo wonde sila joba am rabdul salam adu puneji laliya hiriya ya tumani am rabdul salam adu makam jam pa wayri jindi gelaji modi am ne samba tanirabe hame bro modi komi toto walalde be mbi en
nde do hirde ko bettibe won ko be gaddani kodo ko teddugal be mbi odo jang julde baddo odo fayida bindude odo gorko pullo notir tiodo hande cupulagu bade kambe e be nguri hamme biromodi ko me yehi wadde kanko hande o wonko be jidi addande mo bismillah montagne rabbe hamme biromodi ko me o wi ko ardi fo julde nyaabe chalmin mabbe dara jamma o wi hande o do jamma be belti o wi wonno ko traditionnel ko ada wonno kono hande tigi feñi a watti dum moderne a hesdi dum a hesdi o wi julde nyaayi weltare mabbe na mawni seydi dje o wi sukaabe be yontande de la nouvelle génération be ganda dum o wi ma hande ma yebe europe sukaabe nan ton ma jito hen koy men tawa ganda dum jito hen hande koy men o wi dum non ko badda do koko uppida ko no ko julde nyaayi be ganda welle mabbe no foti o wi a yoni ha yodi seydi dje o wi pama non be certane ma kadi en meeda certude o wi dum do non ko symbole tan symbole non na tidi tigi o wi ko symbole ko fuddode o ko heddi ko nan yesoma o wi hande do min dari do amin chosa hande fete do joni joni tanirabe hamme birom modi ko mi natti jaltabe musa ko hamme birom modi ko mi tawa ko an wonade horejo teddugal fete ne president d'honneur fete ne kelle mon daw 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 bandirabe dum ko gongay mabbe subalbe so kalino alsan wuddu sar wini ko gongay men fete hamme birom modi ko mi jibine joni joni tawa kanko woni horejo teddugal president d'honneur tanirabe ibrahima done ibrahima el musa amadou sawatama ande edon edon modi dawaluke de garme kawla ken danga an kural bay mutu sega samba emime amadi asi bismillah madama adi madama ko jidda wade bandirabe en certane e odo jinnado won seda mu jangube e deftere nde kono deftere nde ene wadi kawisaaji ko din kawisaaji jimmi o halane en won gorko goro biyetedo elis jeyado nokku gret ko tuba ko ene gasani taw kanko e hamme biro modi komi ben den dani jamanu ko dum addani odo gorko windunde don deftere ene wadi nanditoje kulbini di gondi hen hakkunde hamme biro modi komi e odo gorko gresnaajo biyetedo elis nanditoje kulbini di hakkunde hamme biro modi komi ngurdam mum e ngurdam odo gorko dum non jang julde nyaayi amin gidi ci fonda min hakkunde odo gorko e hamme biro modi komi nanditoje gondi hen di nodi bay bibe fulbene kuccitema e der dunde baba adawande ko adi fof do hebi weltare weltare e faade e leñolam weltare e faade e bandam en sada wiye ka modjo yara ko banden bima ka modjo sada teddine yara ko banden teddinma on jaraama bandiraabe on teddini kam on teddini kam do e dow hamme biro modi komi mbimi hamme ko pula ko fo rendi dum ala ko hamme kadi ko walandi fo rendi dum no hamme mawninirta onon tanirabe hamme ni ko non hamme mawninirta minen fulbe fof ko non hamme mawninirta kala balal najo ko onon on jaarama no feewi yo Allah teddi don ko be so dum beni mbodidi yettude musibam sabu darul hamme ngul wari mi yettude ngul ko mbele mo do wurtina hen fina tawa cubala pulagu tawa rewi ko cubalagu fina tawa pulagu tawa rewi ko cubalagu dum non kala ko gandunomi kala ko sehilabam kala ko do wawno witede e fina tawa tawa cubalagu mi lowi dum hen mi nata e hamme ha boye mi yalta mi yaltina mi adde hen fina tawa meden mi da hala hen fudo gabi goda hala hen bibe noro e der en der occodi men no ngurdata no kaldirta yumum en mbuda hala hen fifir hono fifir sifori do dum non ko accande sukabe meden arobe jangobe do be timti mbele be ganda holi kam mbere yetta o do jibril hammeli o mon do jodi umo yimbe be jima
gondo mo yara e defte nay ko kanko sabi ko kanko holimi horam kanko holitimi horam ha gandumi won ko baami waddi kare kala deftere bannomi hamma samba ali o sarima dum kanko jibi hamme o sarima dum so dum benni mbodi yidi wiide hakkunde hamme dia ko walalde e ilis jayado grace auto bangi ina wadi nanditoje mami halano nanditoje de dum haawino ne haawi himbe hewbe gondo deftere de yaano no muulo ya ni wiya hollo yo la budde mi hala hono dum ardi kono jibi hamme selini dum ina kaawisaaji Allah no mbada dum kewado taw koy waktu goto taw dum taw ko dum taw ko sifa o kadi ko goto dum do kewado dum kono muudum kadi kewa auto bangi taw ko sifa goto ina wadi gandal muudum ina wadi gandal mum so mi haali jodi mon ji hak ilis ko kanyu woni hamme hamme kanyu woni ilis ilis ko kanyu woni hamme hamme woni ilis hoto hamme jaya anor hamme jaya walandi hoto do wocci no yete wocci ko walandi capital ilis wiete ko wahti nandan ilis hamme monen fo hodi koy dunde hodi koy dunde ummi koy dunde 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 ilis wiete ko itak dunde hamme wiete ko ila morphine hamme ko gagnado subalbe gagnado jideji gagnado seydeneji dum riwi dum ilis ko allaji den allaji tubu ko be den allaji grek en den ndiwi dum ilis ummi koy mayo hanu gasdoy e mayo welgo rutte mayo hanu hamme ummi koy mayo welgo faye mayo hanu arte mayo welgo nagege ina wodi to hamme ina wodi to ilis ilis de ummoto de hirsi nagge wadi dum ha yori dum hamme ko nagge mum wara dum nandi hamme de yahata de wadi koy noro de wo yahata de o wadi koy noro go secondiam ilis yi ha tampi e lana mum heli wadi e legal hal plare dum min biya ko legal woye mayo fof wattana dum no robe nenti ilis ari e nokku are e lugge mawde ne lugge rewe karbi ne rewe silla nganuma mawdo won don sa yi to bare da sa hege maya o benni do no yalti o are e nokku ina wadi ko wadi don ko munuji mayo dina jima jimdi dina beli so yimi tawi a jara hoore ma tan yana asulkito jam hono wadi kanko ilis bela o nana dum o yiyabe o habbi hoore makko e legal wir o habbi hoore makko e legal wir wona hamme yehi awi lu gere yoli ngelobo wirti fima e umbirima to e jinneji kabbi hamme jinneji kabbi hamme e kanyumene seydeneji kabbi hamme jungo yahata koy ngal yahata omo dayaro no mo are omo ronti warango hawruti walal nandi hamme ne ummi walalde ne omo fayndar o tawoyi ton debbo kono hande mabbe haddum fof bamu hamme ko nayejo gardo kombul maydi bamu ilis ko nayejo gardo kombul maydi yumum ha ilis halaka e darol mum yumum hamme halaka e darol mum ilis haldam biddo goto jogi hamme dañi biddo goto be nandi bi ilis adoyi ilis in artira dum bi hamme ko kanyum itti dum dar artira dum dum to kay nandi hamme ilis ebe nandi no feewi ebe nandi nden hamme foti artude ko cioji hamme ndiwi kala doyi hamme ko kewi walande ko nden ilis foti artude allahji nuli ko allah goto ne wi atena ko debbo kanyum ndiwi abbi ilis
wiide dum yo artu hankadi noddiramo nandi hammeende yehi darnde neno jofi o tawi ko kujja jofi ina ronki dande gorko ina yodi ina seni kono dañani gorko do kujja ronki dande gorko do en bi jehiito cerno cerno winde nibe winde nibe nyagunde Allah wi yo kujja daro e palanteri mudu ina soyno ma Allah adda dum gorko umoto koy diyam wana e bawde Allah ha hamme jofe makko ni heddi meho Allah ko mojorto so na sakitaji o daggi dum o nani dum der suudu makko o bufti dum o urani dum ciurawiji o bori dum wuteji o wadani dum falmotuji e tembe sami ha jonna mum beydi yaltudi e wa ilis labdo goto ne wiye alkinos o mo jogi biddo ko joddo biddo o ne kadi ronki resede biddo o ronki resede joni hono Allah biete atena o are makko e koydul wima an atinora ko jangu mbiya bamma yo tafane dogere njaha mayo nyallon wuppudi mbel Allah na hawrin ma ronne gorko o mon sok o yidi ko sogande mo Isa yetto ha Ilis ari ha me arno koy barodum Ilis ari na wadde legal mudum ina woni cok ala ko woni mudum o nawti dum galle mabbe jimol hambe yimi dum ko mariar gila a gadane hambe hande arti jimol Ilis yimi dum ko Ilis e hore mudum de artata de wali galle lamdo biete alkinos o yimi yimirende dum non nanani ewa de Ilis yehinde de Ilis wuta yehinde warbe yontabe leydi di fofu ngari kebi galle makko ina nyama ina nyama jawdi makko ina ngari jamdi debbo makko kono de wehi de debbo huni kanyum ala desto dum sona gorko mudum wala sona dum kadi harmini gor wana ko dum mariya ta jema yo wadi de hamme yehi de mariya ta wi gorko harmini gorko fofu harmini tagal hamme gorko wi wala tagal gor wana dum nandi ewa nden Ilis arti artiroyimo ko bii ko kañum faloyimo ina hiri ina jogi kiram wonde be worbe bonni galle mumen bonni jawdi mumen o faloyi babirado Allah wadi be kawri babirado wari be wari wuteji chafori wayno jelotodo ni be ngartidi wuro go foftinaani be tinaani ko kanko won don jagirata ko jelotodo hawre debbo makko wi hankadi tampi ko beedo tan gondi do enen bonna jawdi mudum e jawdi biyum dum non kala ciusdo kala jiddo o won ko werto so wadi o mo resindiremu hol ko yidi o yidi ko lañal Ilis nan don gorko bawdo si hamari ni bawdo foda lañal ngal taw so fo tiri lañal ngal rewata ko dum do bane jambe jeegom ina ndegudira o rewre wudere gudde de yaltire auto bangi o mo andi gorko mo ko no wawi dum wadde kala bawdum hankani on no wawi fompade jom galle makko no wadde daymo kambe fo be endi bi fo endi hankani hamade en pri podi ha tam non kan jelatodo ari wi an abotu wana no wawi dum wadde yontabe no nonki kala wawlo forno be wawde no nonki anada wala o wi be mbi debbo wi totte mo tan debbo hebtani mo taw wi totte mo tan o totta ndeno fodi kural ngal rewe bane jeegom de ene tacci debbo wulli wulango wi ha yo ilis o woni jom galle o arti ewa to hammeni ndo manto woni darto kiram naati dum no feewi wonde cubaloji fof nana walande ina jidi heptude mariata jeemayo o wi bama ko modu nawruma sabu cuwoloji fof ina jidi heptude debbo ma en jahar mi walluma kepta debbo ma e gorko do heptaram e kawi sa jalla Ilis ndi ari ummi e wuro Alkinos o mo hota wuro mabbe Alkino lamdo Alkinos wi mo hokkuma do laade de ko miijo nawata dumen a miijo tan de nawma ndomande umuro walande ko tigu wana tigu de way awjudi lana gilla ndar ha walal
wona kañum e laade miijo tan e miijo nawata en foti altine talata alarba alkamisa ko be tipotobe ndedo ummi o balle ummi sinamina e dar ala yawri siwo sasu ko bonnu ibra samuel musa amadu sawa demade wi be ngari haada be ngari ali sato or o wi baba baba bi munam o wi tuddete wudere babira do tuddete wudere o wi ndom manam do ko lisa sor fopi gonde yobi nyamande ndom manam neen be ngarti be ngarti be naatani wuro be keedi ko o to bangi gangil hankadi langu wadama langu wadama langu wadama ko sakiri wadere sakiro ummima gila lobudu sako adama ha a oga bangi wala ha rewo wala de seda o e sakiri ummima hedde hedde e tufde mori adama ha o ha hedde wabudi hankadi ne hande ko don woni ne hande ko don woni heddi hankadi ko ebe timpo mari hata je mayo nyantima nyantima yodi wo jodima o mo jodi mo huccite mayo subalbe fowi ne gara ina mbirto mo ne fowi ne ina joda e sabu jondam makko ha me horo mum ne wirto mo ne wi e Allah mbarmi perdata o e bawde Allah e bawde domman domman wi mo wattu hajile ma kenal nana ummo o gada mayo ga ko so kenal kal tacci mayo fayi bange bange wargo ando ko marodi ndi arata so tawi ndi ummitima ina kenal kal ummitima dow ina nata ndiyam wadi hen dengere ma ko marodi wondo dawa nati balle walalde o onati fifire o mo wonde lana kana wadi harkillaji so subal be ndire ni lana ka sedeneji na walana be mbi dum do hol ko woni be donki heptade ka lana mari ran dari do adi arde ko jewndo ko liddi adi arde makko ko bala bala wi na jewndo o kanyum buri fuwide bala ummi toni na ara ndom man wi baab wi nam wi andade hewi gandal jew liddi nana kala hal maada o wi walli ngu arata kango buri liddi faw fuwide e ngu wadi bacci o wi ko bala o wi tellin kala salma jungo nano o tellini kala sal makko bala fetti o tacci latiki bala arte mabbe o yon ji mi mbi aha o wi way wadde ni tan ko hamme biro modi kom ado mode labi mode gunna ando fifire de ko mari yarani hono debbo ilis ni moti kongol mum moti kongol mum e nagge mum warama nagge nge ko burnge horsude nay mabbe wiete no ko cular o wi kala kala gorko cuballo mom tan do modi gondi o mo resodire mudum ko dum itti hamme dar no man ina hirina artiri babum belen hepte galle mudum e wonen hamme nari no wi ni nari e gewo na e ina wone lana mum lana ka wadi ko arkillaji ko bele mo wasa heptidede no ilis bayilori no woni wonti jelatodo ni e neno wi barodi yen o wulli wulangu makko o inniri neno inniri ma e mariata wulli wulangu ha yo hamme yam alte o wi na re nguy o sama galo gite goral hewa ko de mali ayno to wodi bajo yara nyalande way nguy yo o kucende ni ngore bo fode de ni jiri ile bo mel wil jowil jono bajal wil ti jamma nyalawma alaka mawni je yinde danna je manore danna ko hamme biro modi komi o wi na ngari ndi wadi soire ndom man mi mo baba o wi mo nam o wi heblo ngari ni nanara ndeno hebli ima ngari ndi wadi soire ndi ummi ma o weddi kala sal ngal ko dow wana leso weddi kala sal wonne e lulude mari tan o no le ummi e dow bang mum wulli wi ngal kala sal ko kala sal me biro maadi so fi gande yabi nyamande ndoma hamme wari ngari habbe wana ngari ngawlo ko ngari hamme o wari ndeno wari ngari hamme so cuballo wari ngari suutoto don tiftinte fudo gabi suutoto laade fo ndi way mudu pekana yime so fifire dawno e dama karade de lochol funnange e lochol hirnange do lochol funnange ko tunde gande galo yabe alkude de walla ba mangal kaaje laamu geda lochol hirnange ko tun nguy kare nguy karte nguy kaaje gural hamme malikuma do ko do galo saajo bani heddi ko modo dokko holto dokortomi ko sukabe ko menabe be ne gari do jonde be mbi e be jidi wadde ko buri dum eyi mi haldino e babo seydo o wi o mo yidi wadde nyalawmaaji hamme e nder walalde mo yidi wallede hen
wiimo min mi ƴettu ko musibbe am wawɓe fof min topira ɗum kono min jiiɗi enquête aji mbaɗe kala ɗo commune aji woni fof beele histoire hamme o ina natta darol wonta dartol na wonta histoire natta darol wonta dartol Allah waɗi hawridi Djibi hamme li nde o yehi Dakar ñanden nde gella e mawninte ton nde awlu subalɓe seeriraɓe e subalɓe e wolofaɓe ina kawritone mabɓe Ablaye Mokhtar Diop wi hamme ko tanumen saabu kamɓe koɓe taniraɓe e Kujja Diop to dar ɗum noon kala ɗoɓe nodda koɓe nodotoɓe mbaɗen feere noon beele eɗen noddaɓe kamɓe ɓe seeriraɓe ɓe e subalɓe men ɓe fof ɓe ndenda walalde kalen haala hamme mawna so ɗum ɓenni min dey jinmi namnade on gellay wiyata gandu mayo haali mayo beele gandu hamme haali hamme bisimillah bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe huccitɓe a yaw télévision Siguiti TV on keɗima kadi ko ɗum ɗo tagui suudu Baba ummade suudu Baba ummin ɗum ko fina tawa fulɓe ɗo wawi nadde fof mamin jaltin ko ɗum ummini suudu Baba mi wino ñanden suudu Baba ma rewe e Didi Ɓaleji naata e teruji ma naata e weeyo abbo ɓiɓɓe fulɓe wonɓe caggal leydi te suudu Baba ma waɗ ɗum ɗum noon yo bandiraɓe fulɓe gandu kala ɓi pullo joguiɗo humpito ko fate e pulago kene nafa ɓiɓɓe fulɓe suudu Baba ma bismuɗum ɗo son ƴeewi oɗo émission watte émission aji tati puɗɗorɗen ko gawlago bismiɗen ɗo ceɗɗel Bokerel Mbaye gartuɗen bismiɗen jinnaɗo men mo hewɓe gandano taw ene nuɗɗini taw ne nuɗɗide e gandal jinnaɗo men Abou Sarr o ari o yewtani en gotagu Mauritanie holno ɓiɓɓe Mauritan naɓe poti wurdude te ko ɗum tan woni ko nafata en hande bismiɗen ɗo henna ko Dieng Djulde Niay haalani en oɗo gorko baɗɗo ko mantini e nder cuɓalagu baɗɗo ko mantire e nder pulagu on jii kawisaji ɗiw haali hakkunde hamme e o gorko tubako daaɓi ceer ko gandal tan wonko haali ɗo kadi ɓen suudu Baba ma anguir ɗumen ha yittu ɗumen o wi deftere nde setti ɗum ko gorko cuɓallo Sy Hammat Samba ene jeeya settiɓe nde ɗo deftere wadde bandiraɓe wonɓe jiyaten ene jaaha taw wonko mofti ma won nanɗo Sy Hammat tan taw won goɗɗum ne andiri ɗum taw omo soomi gandal wadde suudu Baba ma yiiloyomo ha yittamo o wi setti deftere makko ko Djibi Hammet Ly on jarani keɗen kala haala muɗum e nder leñol fulɓe mi wino on ñanden min Alassane Wouda Sarr mi hulani te mi jogorani hulde tugnade e ɓeeɗo jinnaɓe ɓe jewtitumi ɓeeɗo jinnaɓe mbaynotoɓe waɗɓe kadi participation men ha timmi e suudu Baba woni oɗo gorko joɗiɗo henna Djibi Hammet Ly e Ibrahima Sarr mo arani o e jinnaɗo men Abou Sarr mi meeɗa wadde taw mi huwafnaki guesa mam mbimi holno mbatten to batte sukaɓe Hammat Diop mo nana toon e radio Mauritanie ko sehilam te omo waɗa ko waɗi fayida mamin gaddumo ɗo ha suka ha yiɓe ganda tigui kamɓe mawɓe emi jogui ronoɓe kadi omo waɗa ko nafata kam so tawi mi waɗi émission mi gasni o noddami o hewani teskade ko fewi ko mbaɗami ko o wi kanko ɗum wona haaju makko par ce que koko fewi addi kam o ƴewata koko fewani ko o haalnami dak jamma mi rento wadde poɓɓeni Hammat Diop o waɗi gollal makko e suudu Baba ha timmi Seydi Diop mbeɗa wiya suudu Baba noon ko ɓiɓɓe fulɓe ndendi ɗum hankkadi hirde men nana naywa eɗen jetta momi anda Kadia Fall ko kanko ñanti ɓeeɗo sukaɓe rewɓe yerimayo Kadia Kalu Fall jeemayo mi tawimo sarndogu jibeeri jinga billal birama jinga wofo jogo jawalel o tiga asalamale talibinnimo Kadia Fall kanko ñanti ɓeeɗo sukaɓe rewɓe
habe mbay no be mbay ni sudu baba mbi den kolaten ko pulago wadde kala chembinden eno pulago yodirta eden puri fobandum kelle pobe ne ka jafal kelle kanko sembinde be do sube fulbe mbede yete jeynaba geda mi andamo ha hande do wondo ko kanko nyantimi hande ha mbawmi huccude e sudu baba mi andamo mi meda yitemo ko nulduddomi ko no be andi tayir mako juumani no mbami njoldude ni so tawi jom chol ñorama foteyam tayir mako juumani jeynaba geda alla jaarama a jaarama be do sukabe fulbe sinkibe habe mbayno mbayni moribe habe njodi wadi hen kotone de ko banam debbo mo kerrimi farmata abou fall tampando jalludi jam tampani sudu baba parce que ko wadata do ko fof hay hen gedel gotel mbudam yahane ko kanko wadata kala emission o soda o nyantabe wadde bandira pobine mo kelle be do sukabe rewbe wonbe do yen somi souci jeftude micro mbede hala e der rendo ko sababu de mabbe parce que kambe ngoni jalludi jam kala gandomi andirimi ko jalludi jam mo gandanda horema ko Djibi Hameli odo innidum fedde ti wadore mogo hewbe gandiri ko ko Hamma Thiamma kono somi jodim domi wona Hamma Thiamma ko mi Allah sam wuddu sar wadde ko den fedde mawninimi rokkimi gadal ha mbawmi susde hamir wadde pobine fedde jalludi jam kambe kali udri hirnde dum non fedde jalludi jam Allah jaarama on jaarama bandirabe fulbe ko wasiyo wasiyo mo basoto mo non ene fof ndendidum ma won jirudum holdum goddum kombaten koko leñongol ceydum kala cinkudo sudu baba sinki ko leñongol wana Alasan Wuddu Sar sinki ko leñongol balludo sudu baba wallani Alasan Wuddu walluko horimo walluko leñongol do umado e do jogodo fayete do ene woddi en dartaake bandirabe non ko wayno Djibi Hameli en no mbimi ni Ibrahima Saren babam Abou Saren nana mbade hen participation ha timmi gandal ngal be jogi kala ko yodi ko kambe biyam ndewedo so feewi ciagal Allah nelam ko kambe e dusobe en be malal sek ko kanko jogi kala ko faate e gede sudu baba ko faate njubuti o mon do jodi malal sek ummo bandirabe njima Ali Diallo kuccide mako camera o koy technicien ji sudu baba jeya odo mawdo elhaj ko camera ji mako ngari do hande bedo ko kambe tenti sudu baba ha sudu baba yettido yen ha sudu baba darido yen wadde pobene odo equipe dum non bandirabe fulbe huccirbe ayaw singiti tv Allah jaaramo on jaaramo min calmini won min juurimo on sudu baba nando odo galle galasi on yi ko werta ko edo yimbe be jodi do odo watte emission aji tati mahi galle o ko gorko pullo hamme dem kanko mahi odo galle o mahandum bibbe fulbe o wi kam sudu baba haade gasata minam dakima hay mbudu